mi fere ma con Jol balejo krum tu mi taki basto balejo krum sendi mai banden do wima ko diluma nyainga sama o sendi mai banden do wima ko diluma nyainga sama o dunya yene jogi jom satir mafu lugeno dilani cherno abu boringartani cherno abu dilani cherno abu boringartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo Olto geno lamdo kamuchi Jido wada badolato O dunya Yene jugi joma Satir mafu Lugeno Dili dilani Cherno abu Boringartani Baron Chelli Baron Tampere Mawdu mashallah Yepram fe Ni ngordon jam tan min billahi no furon ko mbay to celli way nen damde wallahi mo pani ala selli kam to abiyel to horam woni min dum ham tampi mi hebani hokkom ko e hokkom tagora badda ala selli badda e tampere an gam ko hebi telephone ma ko na rendi am wadume saako maro ewa no gorda a ummi mo da suwa a parni bak salma telephone wadume saako maro boppi dum yummani mami soden goddo an kay artan an kay ummo tan hocci bak salma tan ngara ewa ummo ko oto ma don ya don joni oto atma don wato ni wato ga amdo tabere no wato on suwa lo Wayrano men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo Olto geno lamdo kamuchi Jido wada badolato O dunya Satir mafu dilani cherno abu boringartani cherno abu dilani cherno abu boringartani cherno abu on est l'aide de Nidum Sodete. Te asangini wala so? Joni yo. Odo garaw nete abuye omoy lawo. Dandi kam boy ha yotto. Di tiagra ma la ñep. Ara tan mi di ñewna. Wallu mari ñembe afami yotto do jere mi sodo sere ledde lat. Gashi. Dum fanji. Te ma wat ko fla joni min dal la may. Sama addi garde ma addi bindan. Afami batta la fofto ara ñamu ko weli ko buubi ala tade gashi ayi nge badal gadul ni bindal so so sa ci Manda lihat bedele. le seede wa seede bedel wala en do awon mu ba def me ko ma o ma ya kay Aga.
Okay. Ni jata jari. Ni gole ni jo so yare jero gole Dum ko ko tan dallo. Ko e ko min dallo amma ko tan da. oho acci bir yaro nam hunu acci bir yaro nam hunu acci nam ya acci nam ya ko don ma hunu bir yaro jo so ko bir yaro da fo du Ba jar Allah ya. wa Ko ta yi bir on wannan. ko wonen ke on ko wonen Ko ke ta yi dar Allah ya. Ya rek san ngara. Taddum ta. Jero VIP aka hanke. Bay da nari han ñaaren tan hawon 100%. Est-ce que am wo wa acca. Lani Cerno Abu Muringartani Cerno Abu Oyrendo men Oyrendo men ha susi serembe ha Cerna Gunde rendo men Cerna Gunde rendo men wonti julo Holto geno lamdo kamuji Jido wada badolato O dunya jugi jomna jugi satir mafu holu keno dili dillani Cerno Abu Muringartani Cerno Abu dili dillani Cerno Abu Muringartani Cerno Abu Ada tampe. Ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah ma. Dai ni ma wai. Musel Dai jamba alhamdulillah. ya taral. O nyinno tota kam don de fecce mbo. Ce bonje sele a sheka. Nyama da wallahi. Wallahi ko nyama. Bayan rawdi sai dai. An gam nyamal ma de kanji de jafar san di jabira. Wawa ya da nan ne silam. Ah wadda ren ton sabwal parce que andi may lo ne am. Ko hamni ko dum gonne na han. Walla men ton. Boy. Musu kadan gon kada ko fenati. Awa wonde do jida findi suba ko ngara do nyamla cigarette kafe selia ta yobara adawa na hirda na feccan nan. Yaran di battani nyamal di fombati to ko yafade. Mais ko chanja c'est non boy. Ma chérie, wallahi ko kala ko fum nay dum jeena. Don ko yidande net tan. Ar wara waza halande kam. Yo, mina ma hankali ko mbiyar man ko toujours tan. Natti wonde ci lagal ka minena min ka sey fitana. A fami. Sama an be yewe be santa kadi kam goto. A bogos an kay debi dum do. Ko etto weltar ko burat kam weltar biyam sam halli dum do. Sam koppi mi jon ko mo ko halna inshallah. Ala problème ni d'accord mais wadi ko no mbirda no sala jebi. Ala dum mam to dum buri yaay wobde fof inshallah yo wata problème andi. Ko wala problème. Inshallah ala problème inshallah. Ore jinno ko bir man ko ne. Ay dara ko mam. Na sa dakkil ma wala ma. Ok. Ben après mam no dis. Jom ya to ko sun yow halande mo gedde. D'accord. Ok. Fami min ka miñam ana gardata ɗum arrangement ni ko noon gardata ɗum haalanma gonga ka poɗɗo liggade ka poɗɗo wonde yimmo ala fof ko alanta kam ile tangumuɗa darɗa Yafuda dum wana kuma. non ko am Wana kuma? ko am selam ka miñam so haalnima a jaɓat ko kalanmami koko gonga Ngarmi ya ar nyamla kam wana ya yennam. Wadan ma ko tutudem rek sen wo sen wawi so wa ambiya kam wawa. abdoulaye mi wona ñaman ɓoler woni hakkude men mboɗo jagguma ka miñam sa yi aɗa ara ɗo ñamloɗa hunde yaha instant goto mi wima mi yaafima walla moppi ɓen par ce que mboɗo considére ma ka miñam mboɗo horsinma no fewi yumma ko neɗɗo moƴƴo mais ko kala man ko gonga yumma koye ma yakori il faut ko mbaɗa feere ndawa E jon kanyum wodi tan ko nda tan wal ala. non mais il faut jaɓa gongo noon a jaɓi gongo E ala cadel. a jaɓi gongo Ala cadel. Min kay yum tan tan jaltirmi do ala cadel. non hay hot ɗum hot haade artude ɗo en sa ari ɗom tottere ka miñam kono mbaɗi darna koyde boy a faami Ala problème. yow oɗo cafetiére bin nanjilo noon ko nan ɗum galle comme ça ya ngara hawren fewn nimburo wiɓe yoɓ mbaɗa hen ndiyam ɗum ɓulnan kam ɗum kam peddo sédé a faami So gartan ma totam. non nan ɗo Wallahi. ya min ga miñam ya ka ɓocconi kay o ɓo hawni barkindenaɗal alan ñamla ala poɗa ɗum yo Allah faabu Muringartani Cerno Abu Oyrendo men Oyrendo men ha susi serembe ha Cerna Gunde rendo men Cerna Gunde rendo men wonti julo Holto geno lamdo kamuji Jido wada badolato O dunya jugi jomna jugi satir mafu holu keno dili dillani
fami nappa basal ngam ida nappa waylo ya ko ndo saaji dum jaxlu onda kay wala am saaji saaji boy dinu ngumi galle saaji meru juki ala ko ko wadi fi de mi on ko wadan ma ak mbaare mi jat ay mo lotu mon do ga am jaxlu non meru mi pare ko ma to yidiri min ko élève on pourcent certain ko nganda warma on a le moment quoi femme bien vrai que min j'ai pas eu la chance de connaître mon père ay mbatum hakkil ko mero to yi jamma ñolo subay ki genre kalko min jiɗom waɗa en fait somi ñawi kon safrat sa sel kalko cohla kon hokkat donc min après tout je pense minen kadi kon watta hakkille horam quoi je pense que la raison est oɗon côté en classe o yejjit caɗel mo ñuydani min waramna min caɗel joguima e ko holɗum ko ɗum min rek ko ɗon fade Allah par ce que yontani so yonti tan ara tinne hoore ma tinnaɓe ko kalar ko gonge madde a faami an kadi ala solution goɗɗo mbaɗa rek rewde caggal madde woto haade wonde free wurdamma normal ouais gal n'a jamais été dans mes pensées bien l'une de mes solutions mais solution ma mais je goɗɗo pense quand on n'a pas le choix ala no waɗa quoi est ce mi jagarangol lawol est ce aɗa ƴettul laami ɗiya premiére ana aɗa selli laana mbiɗa ka jahowo yumma ko an goto jogui tangen mbiɗa aɗa woppiɗo miñiraɓe ma bon heɓami ala solution goɗɗo joni solution ma no ko ƴeƴƴo laana jaaha mbawi jinin ɗum solution laana joni saɗa yaade mi fo lijjita halis lijjita lijjita joni lijjita jaaha e laana ha ko lijjita aɗa yaara laana ko lijjit ɗum mbaɗa ɗum ɗo projet awa yoltugay anga ko nder tan dambiɗa tan aɗa wayno jambaji keso ni ɗum fof ha conde kew mbeɗa mbiya kam jaho jama jombel juuliat watta hakkille e gallo an heewi yaltuɗo an hakkille ma wonta e gallo ga kala jaltuɗo hakkille ma wonta e gallo wokkunduɗo suudu jalta keɓa ɗo holo te tefama nuddi wuɓɓe watta hakkille ma abuye lone lawol wasa ara jama fay dambinan aɗa dambinan mais yumma ko an goto jogui mbiɗa gorko a part ɗum ko miñiramma rewɓe sa yeehi joni yumma goto heddoro miñiramma rewɓe kadi cuwa wawde wandu koye mumen mais sa yeehi kadi mbiya ɗum ɓeydoto joni solution mi yejjid ɗum fof yanden mi connecté oɗo wajum wiye ceerno abou machallah no jiiɗum kadi haala yimɓe ne kaala haala makko ni mbeɗa waɗema ko yakar dal a faami min situation mo joguiɗa o min situation oɗon jogui min miñam nan ɗo sellani wona matiére ma pawa ɓoyam ko 5 ko min rek nenam so nenam jogui dañani mais kala ko idée de aɗa hooli ceerno bo andi kam gandanɗa horma so jeeyi tan Allah waɗi so donc ça ala ko alors jaron yedi ok nice kañum ma muñata ɓuri gartani ceerno abou wayrendo men ha suusi seeremɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto gueno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya ene jogi jomnaji sattirma fo hollugeno dili dillani ceerno abou ɓuri gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓuri gartani ceerno abou baske ɓen ɗo machallah on gal ceerno boy min biya min cohol noon seeɗa o waɗɗen ko jardi mo oɗon mbaynade fande sibiɗuma
ceerno abu woyrendo men wayrano men ha susi seeren ɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo ay ceerno furano ɗum no waɗa joni ganda kam ar suka allah ari aɗen tawar wonde ar wi a jawa kalande sa fa ar suka waleykum salam ceerni ay tambe machallah bismillah ceerni machallah wonde tambe jambal ya machallah ceerni moɗum machallah machallah bismillah belle wona ɗum ko ceerno ko jam addi amen ɗo ko jikke yakare min nani haala ma min nani yimɓe ne kala haala ma no feewi ewo ɗum noon min jaɓi koyɗe men min gari pour ƴewna amen min jogui portu ligguiyaji min keɓata hayni pina subaka coɗɗa caɓanjoyi ɓuuri woni ka dañata kene hamni ɗum noon addi amen ɗo ko jikke yakare ballo amen ballira amen saabu Allah min ni comme élève en même temps soutien de famille te ɗo kam eɗen gandi so neɗɗo tan wiide base o e jangde ko Allah andi ko tan yoni quoi ɗum tawi comme no sigiram o wirni min mbi wadde fat min gara ɗo ko mamin nana indema min gara ɗo worko mbaɗane amin mbaɗa andu no uddiri tami keddiɗe o inchallah so Allah jaɓi inchallah joni ni mbatten no mbiyeɗa Abdou anen min ko Harouna eyi aɗa andi ɗo gueɗe kewɗe gaddama ɗo te safrete eyyi il suffit tan min ñaaga Allah tan Allah jaɓɓata so min mbaɗi duwaw tan jaɓete eyyi ɗum ko Allah hokki amin ɗum woodi te en famɗi ɗo neɗɗo kam a wawa wadde fof ko Allah tan timmi kono kam ene famɗi ɗo gueɗe min gandanɗa hoore ma neɗɗo ari ɗo haaju mum naati suudam ɗo yaltito mi waɗanani ɗum haaju mum eyyi ko kalɗon ko ne woodi neɗɗo wonto tolloɗa e aduna ma a jogata caɗele aduna a faami kono kadi ha joni tan neɗɗo sagata so serta yiilade yirlade a faami joni noon woodi sargueji poɗɗo yaltinede so tawi noon pareni ɗum bisimilla joni woni ko mbaɗan mon te monji mon belto hen kadi so Allah jaɓi ko ɗon no woni haala ka noon eyo ko foti yaltinede ko woni caɗele ɗe mi famay mbiɗa waɗi sargueji poɗi yaltinede eyyi haalis poɗi yaltinde mo no woni caɗele ɗe joni on to gonɗon ɗo o gara hay haalis mo jaltino sadat andi min garande ko min ñaguide taski yo adda men saabu Allah kono dutto mbe sikko noon mbatton saabu ndiyam ɓoran lammata min mi añana wallude mon ni min mbam wallude mon koye doolam mbam wallude mon kono won sargueji poɗi yaltinede ɗum somi yaltinani ɗum so yaltani mon faade min faade mabɓe kamɓe moƴƴita yam min a faami ɗum noon bandiraɓe so tawi ko jiɗɗo mon ko mbaɗa mon hunde o jappa yaltinde sadaguji mon ɗaari noon o ngala joni jaltino sadagu moƴƴi jeena ha jamanu waylo garan ɗo eyyi joni noon komin yoɓe ñaagui komin tan ñaaguima walla men hen rek saabu Allah non ma wona noppininde toon mbi monmi ko faate doola min mbeɗa wawi wallidde mon mi ustono mon ko jaltinton ko on paami kono won sadikeji poɗɗo yaltide ɓe mo liggotoɓe ɓe il faut ko yalta te kay mon foti yaltude ɗum kam wadde to min gonɗo hay budget min ngala firti wadde ko yawata on hol neɗɗo ummoto fayi ceerni hay budget ara ɗum wona feere wona feere ñande wonde so ɗon jaaha ceerno jogoɗe ko gandanɗa hoorema hayso ko wawi fodde foof saabu oɗon poti yaltinde sadikeji te on laabani il faut ko lorta ɗon mais joni kam ɓayde kam min gummimi guilero min gari ha ga essayé tan waɗana men hay sino ko hunde kam min jogo min mi essayé ta min mi waɗat a faami mi essayé ta mi waɗat min mi essayé ta nande kittude ni a faami voilà o hol façon jeune wona haajuma hol façon ceerno ɗum wona haajuma on gari on ñaagui kam joni mi wawa kay ala o ceerno wala wona ceerno wona ceerno o kay wona ceerno ok so min gandi woni mbayɗa ndeware min garta ɗo wayrano men ha susi seeren ɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto gueno lamɗo kammuji jiɗo waɗa waɗo laato o duniya ene jogi joom sattirma awa ɓe huuda bal ko woni ko woni an ɓe ko gaccita naade galle joɗɗe holen paɗa to powɗa ɗum mi hulɓinete ɓe mo gaccita ne naate joɗo ɗo ko to powɗa ɗum hawa so an aɗa andi yiɓe ɗo sa a yiiɓe guite ma waɗi e mabɓe nayyi so guite mon mbaddi nayyi aɗa andi ɓen ko huuɗaɓe Allah
ko woni ko woni e ala fof kedde ngam ɗo min ngari ka ƴewat mbim ka jabtur ka jar juma yoɓe pat mahanga kami para kam dargal kami para kam dargal anda ko wiiɓi anda holɗum ana jooɗa an gaccaɓe ɗo ha para naata nder suudu ma ɗum ko firti ɗum ko wonanno an mbiɗa kam so neɗɗo ari ɗon yem bismo ɗum naata eyi mbiɗa wawi ko neɗɗo mimamɓe sa yiyata nde wona yimɓe min ko andinde kam ɓe ɓe gona yimɓe walla kam yimɓe joni hamma joddata men ani hatma joddata men ko jara gaccaɓe hakkude galle kamɓe tan gallo jaaha ɓe naafaya nder kanum tan haydara ala woppu sikki yenante sam joddunoma maɓɓe kadi sa wawi wiide goɗɗon ɗum tan kam nattude yenante min mbiɗa wiyami adde oɗo abuyel ari ari kay yaw yangal wona hilma ngal no aɗa dambi nder tan waɗi jambaji kese ni min a meldini kam ayo ma koyma way ina mbawa wonde goɗeji ma kewi ɗa musan ma wayno men ha susi seeren ɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto gueno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya ene jogi joom sattirma fu hollu gueno dili dillani ceerno abu woni gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu woni gartani aɗa weemi ha no feewi hokkam chauffeur o hokkam downowo allo eyyi a ɓenni station eyyi wone arde antenne réseau mbiɗen ɗon less table peno paɗe o dara ɗon tan woto majjini baɗira guelam eyyi voilà dara ɗon tan eyyi omona tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e bande en wima woni gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu woni gartani ceerno abu oyrendo men wayrano men ha susi seeren ɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto gueno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya ene jogi joom sattirma fu hollu gueno dili dillani ceerno abu woni gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu woni gartani ceerno abu wallahi majja amina wari kam guleki mi andudema mbaɗandi joni ala ta ay mbeɗa tampiyano a wawiri kam e jiri bara a tampat mbaɗandi mi noddima Hawwa a nanani mayi nguleki te tampi joni aɗa wuuri jawdi Hawwa kadi ala min kay joni galle mon o machallah joni galle mon o no jiirum ɗum ni ne jawsi de an ardarɗen seeɗa kalen arkalen bisimilla haal wadde wonko nanɗa he min kay wona nani min kay no jiirumi ni e kalan joni machallah kadi jamal ɗe gusima aya noon probléme ma ɗiɗi haalda ɗo rutto caggal ala eyi haalnan ko joni haw kara kam ni ɗo mballi ɓeure walla
nawru noon tan nawru noon ala ko kay cohɗon kay mbaɗanta kam hawtan kam gosto en mbaɗata kay tan ni mi ñamlay kam joɓɗono mbimi fulɓe mbiyata galle Allah galle mon anden piɗi Allah piɗi mon mi ñamlay kam coot yew ala ɗum tan laabi an wattini tinduɗo Abou joni wiyata ko ceerno Abou gallamen omo mbiyata ni wallay no woodi kadi mbiɗa wima ya arto famminam daña e ko heddiɓe dañi ko ceerno Abou ko ceerno jom mawɗo mawɗanaɗo ijam ɗum koko abbini walla gueɗe Allah eyi wayi Allah wawi gandal woɗɗani koko wirni e wonko ganduɗa hen donc sa ari mba doccon arta yo ma anni wimo mam artan so ɓooyi seeɗa ala wona noon yarte ceerno Abou ko ceerno VIP anni joni sikra way nagui biri ma omo rewa ga walla so werama rewto ne waɗi lawo arta rakkille ala no rewrete joni a yoɓat tikke ƴetta rendez-vous eyi wayi joni ko an woni rendez-vous yam toon aɗa yoɓat ya hawa an kay yoni tan minema ndeysan ɗon dole mi salminima nani mana garta o marta tan kihiɗe man faɗi so Allah jaaɓi inchallah so wimam haala kaw leydi mon ndi noction hulɓinide an sa ari buuɓi ɗi gonon koye rewdema fadam hay sa yiimi gonon koye abade barke a fuɗɗima kadi a fuɗɗima hulɓinide kaw koko ma de leydi arde ha joni manda wato ko ngolo losol ko mburu courant walla mburu solaire ala mburu ɓakke ala mburu wona on mburu ɓakke nan fuuta kaw mbiɗa majji mburu ɓakke ko namdoɗa kam mburu goɗɗum hoɗum woodi mburu courant tan woni mburu ɓakke woodi min min ganda min mburu courant min nanama mburu hoɗum gandon non mburu courant sol ɓakke tan o gasi waɗi o courant tan suusa ñamɗo mbeɗa ma se min kanko dañmi ko ɗum ko bispilay ɗum solaire weddone ɗum ameɗi yiɗi mburu solaire no woodi e yiɗi ɗum no woodi courant wona waɗi solaire mum mburu kadi noon de so wadde mburu groupe ne foti wadde wala kaw ɗum nan ala andal kay ɗum nanda café simple walla café nene men calminma noon aɓe celli ɗum ɓe sonne ƴami alama kaw no were mbeɗa yaade mami invitation ngal gertogal ngal ɗon gertogal birengal jabbarna ha ngal mi hirsi ngal ƴeewa molngal en jawru noaksat an sosa waɗi moon hen ɗum leydi bitik an kam to ganduɗa hawa bitik jano bidi tan yillana ha joni ɓoro jejjidno ɗum gadduno buuɓi ñaami yimon beeɗo bureau esma wa utilisé ɗum boom mi yor pos yo ko gacca ɗum basa adude beeɗo ƴewa goɗɗum an ga amma pourquoi beerata ɗo yo boutique o ni ɗum jahata aɗa ɗon mbiɗa Hammad to mbiya yo naalanma hen beeɗo mi wona kam coɗɗo mbuur happere kam coɗol gaccere jejjimi beurel toon ɗum takka brutta sa wino yowɗema hen ay jitta sa wi yo naalan hamɓe ne salminma ko beerde mais tiiɗan tiitan joni kam Allah yetti Allah kam ɗen komo watti yaade kam haɗa yiɗi sawde beyruji aɗa yejjiti aɗa foti yettino Allah no feewi ganda won jama noon ɗo ko ñamande tan huɓum ko mbubu ngu ɗon sali ɗum mbubu ɗum ɗum mari so gornal sumi keddidi fof ma dok ɓe dokata ɓe anemaɓe koddata ɗo yo ɓe dogi focos Hammadi ɗon witi salminma mo warɗo kiki ɗum sohluma wi sohla ko wagum anda ko sohluma so waɗimo haale ala moɗona ñamla kalise mala kalis ñamle mom royi tan ɗe balɗe tan mbeɗa yoɓa tan jomum ñamalma tan dinama e ɗoygol aɗɗa ni mbiyeɗa Hammadi ma aɗa ñamnoma halis ma jaɓ ala bon wayra wasa kam ala hen wasa Allah waɗero montada wasa Allah waɗero montada bonni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum